ko ngol woni kolol folo ngol ɓiɓɓe sehelɓe e yiɗɓe dunde jeeta juɓɓini. Fandare nde ko arsirde tawangal maɓɓe nde wonno ɗangal ɗi sakti ɓe gila duuɓi kewɗi. ɓay tawangal maɓɓe ɗi sersi e leƴƴi keddiɗi ɗi yeesonga kolongol Adelino da Costa no diri kala jeetannajo no siwroro wonde ɗi woodi ko e jirga ɓaawo. en porani woppude jeeta sabu ngol kolol ersirten hakkilaji ɓiɓɓe jeetaɓe ko ɗum waɗi ene nodda gomɓe toniɓe gila Bissau, Sénégal, Portugal, France, ma dentude America. Ngol kolol ɗi holla en wonde ɗi waɗi ko jiɗɗen ɓaawo. Simoniu da Silva horejo fedde sukaɓe ɓe ɓangi aadi wonde ɓe bo para hande kadi o aada yaadude e kolol ngol. Kolol pesak arani ko keddagol. Pesak ko battigol ɓiɓɓe saare nde ɓe ganduɗe a duuɓi buy mo kala ɗi wonani hoorema. Joni yontiɗo nangodiren kolliren ko emen sabu bawen yaarude yeeso. Nadia Gomes e Serafina Jupat ko jeetagoda ne a Bissau kono ɓe meeɗa yiide ko wayi ni. ɗum wondani ɓe kawase kono kala hejande ko ɗum waɗi ɓe belti no feewi. min ko jeeta mi jeeya kono mine aka ɗo ko ɗum waɗi mi anda hay fus ko fewte fina tawaji amen ɗum ɗo noon no johilam buy Bissau ton komi hellirowo ngari kono nandani e ɗum ɗo komi yii ɗo ko ɗum waɗi miɗo welti buy. mino weltoro buy ko jimi ɗo ko andude kampinal am ngal ko hunde mawde enen poti jokkude ɗum sabu tawangal men ngal yaara yeeso. Varese Alberto Gomes kañ mawni ko leydi Portugal kono hakke ko ɗum juhimo mbo foddini ɗum e laynegol ha yaaje. caten ɗum e leydi he piiw enen mbawi yuɓɓinde kooli e leyɗe cersuɗe sabu kolliren nafoore tawangal ko guinennaɓe jogii. sabu mawninde fina tawaji maɓɓe jeetannaɓe nodiri ɓiɓɓe saare nde sabu jokkude tawangal ngal gila he ñarangal jiɓɓi e gaɓɓi ha he mawningol jalaŋeji walla sanamuji maɓɓe. tagu ngu noon ɗi okki dunde jeeta wurnude hoore mum sabu besagu weeyo ngo kono ɓe giwdani he wuluntun he angal ngalu nde wonno ha joni piwɗi hecciɗi ala ko itta. Ousmane Embalo Bissau, RFI.